banowa kala hitande fu huɓɓirde nde halacci whatsapp group do tigge dow ko laarani daldal matotiral ɗum social media ɗum wi'ete whatsapp. Non huɓɓirde nde kala hitande fu nde ɗo mofta ummatore ngam samɗinki woɓɓe nder huwoɓe kuuɗe jaridaku dow ko laarani bakkeje feere feere radio e nanta tv. Non hitande nde fu huɓɓirde nde halacci whatsapp group teddini woɓɓe feere nder huwoɓe kuuɗe jarida. Seɗɗa nder kuuɗe huɓɓirde nde ni kanjum woni sompotiral wallinde ema wallitikki ummatore hawtade be hawtugo tele hakkunde ɓiɓɓe huɓɓirde nde e nanta woɓɓe feere yaasi huɓɓirde nde. ɓaawo ni huɓɓirde nde subta yimɓe ɓurata ɗiɗo yahugo tato ha nder kala ci'e cakol habaruji fu ngam teddinki. Amma hitande hikka huɓɓirde nde ɓeddi yajjunki kuuɗe maare e nanta teddinki ummatore woɓɓe feere na nder huwoɓe jarida tan ha woɓɓe huwanoɓe jarida ɓoyma en. Kode tv heɓi yewtidikki e woɓɓe ɗum huɓɓirde nde teddini, nda bo no ɓe wangini seyo maɓɓe bana ni. To alhamdulillahi seyo kaminani ngol wala kerol lataki ni nde laati kanga wato huɓɓirde halacci groupe ɓe himmiɗini amin miɗen nder yimɓe ɓe wato herti ha nder ummatoje nden ɓe wari ɓe hokki ɓe wato ɓe holli amin takanas minon huwoɓe kuugal jarida min yimɓe on lastiɓe mari ɓe himmiɗinare nden bo ɓe yi bo kuuɗe amin ɗo yano handi ha waɗi ɓe hokki amin oɗo to min ɗo yetta ɓe Allah barkiɗin. To alhamdulillahi lallay miɗon nder teddinaɓe hande ɗo nden arande ni mi yiɗi mi yetta moftorde may yimɓe ɓe shiri moftorde may ɓeɗo wiya ɓe halacci groupe mi tammayno moftorde may yetti bannin nden mi tammayno anniyaji maɓɓe ɗo yetti bannin amma nde mi yari hande mi faami lallay moftorde may moftorde on je hani goɗɗo dinga waɗugo mu'amala be maɓɓe. Honorable Abubakar Damilu laatiɗo goto nder arduɓe nder huɓɓirde nde nden bo kamɓe taskiti taskaram ka nda ko mo wanginini Kode TV. Ko waɗi mi waɗi mobgal hande ngam min ɓedda hawtugo hoore am min ɓedda vallugo yimɓe je min wondi be maɓɓe min teddinaɓe teddini amin. Alhamdulillah min ɓe goyon baya yimɓe kala yimɓe mawɓe ɓe tedduɓe ɓeɗo wara ɓeɗo hokka amin shawara kanjum waɗi min watta mobgal ɗo kala hitande fu. To foti ɓe biya haaje huuɓi? Alhamdulillah haaje huuɓi kusan temerre mi wiyata haaje amin huuɓi. Hafsatu Dahiru o huyino sare cakol habaruji ɗum diwal Adamawa wato Adamawa Broadcasting Corporation ABC ha waruki joni o acci kuuɗe kanko bo mo nodditiri huwoɓe cakol habaruji dow wiki lallay kuuɗe jaridaku wata ɗum ha nder yonkima dow aɗo yiɗi kanjum wallititte dow kuuɗe maɗa. Nda Hafsatu Dahiru e bolwiɗe mako banni. nden a yiɗi a voƴƴina ngam ta bonde yimɓe dole won a huwa kuugal may no hani to ɗo won min heɓata. Sa'i moftorde man ni ɗuɗɓe nder woɓɓe feere ɓe holli dow wiki irin moftorde nde to ɗo waɗe banni man waddan sabbam hawtugo ko'e ɓiɓɓe jarida en ha diwal Adamawa e ma luttuɓe gureji feere. Awwal Bobo, Kode TV daga Yola, diwal Adamawa, Nigeria.